Sa inni a ittay mone ko a waalodata e mone. Nani fiyon. Ami, fus o wiyama waɗama. Ami, dès le début, hari Ami no yiɗma ka. Est-ce que ko Ami udditi hunduko mum ko inni ya okkumo on gorejo ma? Kanko woli ɗum. Ko min préparé piyo. Non, tu réponds à ma question, non, c'est fini, on passe. Kanko woli ɗum. Non. Ko mbo woli? Ko min. Ko a waɗi? Way. Andi a tooñay mo woni. Ami déjà mo yiɗuma haa jooɗi, annda ko ittiri giggol ngol o jogani ma. Donc tawɗa an ɗum ɗon fof ko beebe, tawɗa ko ma ƴetta copine ma yiɗuɗo mo, wonɗo ma yanganaade, waɗande ma piiji ɗin jeenayi sappo, mo supporte ma à tout moment. Besoin ji ma ɗin fof côté financier, kala ko faalaɗa. Si elle a les possibilités de le faire, elle le fait directement. Hein? A yejjita ɗum ɗon tawa tu prends cette fille là, propose anama goɗɗo goo. Jooni noon ɓe yiɗidira, ina venge toon, nafa on. Est-ce que tu es tranquille dans la tête? Est-ce que hoore ma nde no jooɗi? Kamɓe on no joude an quoi. Ɗum noon ko a waɗi haa ɗum joué ma. Solution ma ko fof, c'est d'oublier la fille là, ɗaɓɓa mbuuɗi. Sa heɓi mbuuɗi jooni lanni a itti mone ma o. Ittagol goɗɗo mone fof, ko ya heɓu mbuuɗi ɓura on jeune joɗo. Lanni a ittike mone, a vengike ɓe ɓe ɗiɗo. Mayli a walle lan ka. A faala mi walle? Way. Wallugol ma ngol fof mi inni. Ko ya ɗaɓɓu mbuuɗi ɓura on ɗon. Sa ɗaɓɓi mbuuɗi a ɓuri on ɗon. Haray lanni. Mi ɗaɓɓe mbuuɗi, mais mi faala ɗanninde ngeyite huɓɓungol quoi. Ko mbo huɓɓike? Lan tawa kono, ma mi ɗanninde. Wolanno lan si huɓɓuɗa yite nge. Hein? Erreur. Awa waɗo erreur kadi ngeɗano. Ɗanningol yite ngen fof, na ya venge Ami. Min natama kadi, mi huttata hunduko an kadi, min na ya venge on jeune joɗo. Gorejo ma. Avant tout d'abord, c'est un ami à toi. Mais c'est un Babylone, na min vice. Ay, si ko an non mo kimo on vice ɗon. Solution ma on fof, c'est de chercher l'argent. Ko fof non. La ordre mi de, ka ba, alhamdulillah. Aɗa welan kumo to ngandela, ma ko ko bala tel. Tay, itti, itti. My leader, my leader. My lead. Buy won a zéro joko a. Ati a gaynal taw, si ko ni eɓɓirɗa naɓugol aduna ma o. Haya fuɗɗaaki taw. Ay ko yande min, ɗi netto mi waɗi. Wawta kono no laɓa. Hande la welti. Hande ɓaynami film la welti. Piiji ɗi mbeyna, lakkere jaari kono jomba naati. Ɗum ko ɗum ɗo wiyete pimbi ñande dewgal ngal kadi. Hande ko nde ñande gorko ɓurta weltaade, parce que aɗa anndi ko no naati, aɗa anndi ko no feƴƴiri. Voilà, ɗo kadi wonti problème ji buy feƴƴi, parce que on tigi feƴƴini, étape ɓurɗo sattude on. Ko ɗon feƴƴi. A faami? Donc, haray ko teddungal e ma, mariage on taƴama, kono ko Fuuta wona waɗeede quoi. Hay famille ji fof accepti, yaay makko, kaw makko, bappa makko, soro makko, dal famille on fof quoi. Donc, haray noon ko Fuuta wona waɗeede quoi. Haray mawɗo, la ilaha illallah. Donc, andu noon ke yaay ɓe quoi. Ɗum solliyata Fuuta mariage. Min? Hono? Est-ce que ana feetaali? An yiɗa wa, mi felaama noon, mo jombi sa ngel jiwel ɗon, ko ɓe waɗa mariage mum noon Fuuta. Ça, c'est clair et net. Min ko ɓe jibinande Fuuta Jallo kadi. Ɗum ko loppotima noon. Ma ko loppotima noon, an noon. Ɗum ko loppotima noon. Parce que a annda konte, a annda konte fewɗa. Loppotima an noon. Mi annda on to min. Ii, a annda. Wene wiɗo nokku ngol. Ii, laisse tomber ça. Ɓe la sikkude anndi konte fewɗa. Non, non, non. Humo dewgal ko naaki no ɓuri mariage. Hara ko Diamond invitoyɗa ma ɗum, Saifo. Anndi kono dewgal, anndi kono dewgal. Mi annda, annda. Allah tawara, Allah no yiɗi yarni. Si Allah no yiɗi yarni, yare lanni. Awa, seeɗa, jona, jona, sa aljama awa. C'est long. C'est pas possible. C'est long. On ni mi sa propose ani mo ni wondugol tun ara on waɗali birdi birdi fus. Ɗum on dewgal simplement jokko. Mais est-ce que min ko payen an gonɗa mi jita ɗo, an jita? An no, an, laisse tomber ça. An donc anda, an anda on tewɗa ne. No anda, andi, waɗi ni. Andi ko dewgal, tigi tigi ko dewgal, sariya dewgal. Yo Allah tawne ko monɗa jombude on, Allah tawne dewgal ma ngal laabi, ko ɗum noon tigi tigi on. Nayi ni ko Diamond ari ma ɗum, Rick Ross ari ma o ari ma o ari. C'est pas ça l'essentiel, au fait. Mariage an. Ko tawne dewgal ma ngal laabi. Ɗum ko haaju ma noon, ɗum ko haaju ma noon, je m'en fous de ça. Na artiste, min na ɗuma. Min da hulmi e mariage, mariage. Wasa, waɗugol huunde nde annduɗaa sago ma a filtotaako, waɗ nde haa yona. Donc, ɗa holli mi yalta? Eh? Mi yaltoyta? Na fi a yaltoyta. A yiɗi jombugol ɗimmo? Mi yalaaki. Awa kadi ɗum waɗa ɗo haa yona. Kadi ndaara yonɗo, waɗa haa yona. Min o, ko ɓe wanni. Allah yamiri ɗum ɗo haaju ma. Ay, Allah yamiri min. S'il te plaît, anndi min ko sa fala mi waɗa ngal dewgal, mi waɗa ɗo ngal dewgal go. Ɗum ko haaju ma. Jomma ɗo kadi. Min ko min on ɗo mi yahata Fuuta. Ata mi waɗa mi célébra mariage amen. Sikki na problème non. Ndaari ko moƴƴa ma o waɗa ɗum. Parce que mbiɗa sikkude ka nanoowo ka faamoowo quoi, mais ɓaa mi tawi an. Sikki hay poɗɗo faama naatde aljanna ko ƴettu ɗo ɓuri kekuwal an. Tanki ƴetta leggal yiite mi waɗi e ma faamondirtaake. Anndi min nge wondi duuɓi, mais hari mi sikka ko ni wawɗa. Non, non, non. Hari mi anndiraama de. Min kadi ko mi sikkano ko ni wawɗa. Min si banno ko adda e noon Allah sunnan. Ngar ɗi tan ɗo ngarden ɗo. Accu toon pottiji fof mi suuɗi sabu ma. Nani tagaɗo ɗo. Parce que kamɓe ɓe wolanno lan, min kaalisi na babiji makko ɗi welta lan, kanko woni ɗum fof ɗum fof haa feƴƴiti quoi. Mo ɗumanni quoi. Ñande mbaɗata ko fima wonano wole. Banaji en fof ko ɗum wonno. Fiya min. Petit Bari en fof no juɗo ko fima ɓe wonno wolde. Min kala ko wonno fiyam haray wandi mi andi haray na mi sikka ko toɓɓiraɗo diina l'islam. Fiyono min ko Allah waɗde kon, ay si min ta ko moƴƴi to Allah waɗde. Mais ko Allah waɗde kon, lan andi ko mi jokki kon. Na fi ko boni mi jokki, o dewgal mi jokki. Donc si mi hollitima so tawi woni ɗi a yiɗa wawi lan ono participe de. C'est pas grave. Mais sa wata ka c'est pas grave aussi. Mo kala haaju mum hewtay. Ko wonɗa ɗo ni mari haaju am, mila mari haaju e ma. Depuis min min o procédure o da jokki e programme ji ma, an suti ma. Hay sa yiɗa hollata na ngal gide ma a yiɗa quoi. Mais c'est pas grave mawɗo. Ebba nene no weli. Ebba jawdi no weli. Nene Hajja. Miɗa Allah yo mi ɗaynata. Hoore leydi ɗo. Ko naya hawjam piiji ɗi. Fokkitan nen ɗo kon. No satta. Sattana Allah. Ko onon sattan. Wano. Min miɗo anndi ko golle am. Min mi yiɗaali goɗɗum. Naam. Kono hey, piiji ɗi miɗo gayna. No waawi wona, no nannditana lan seeɗa. Wasi ɗon seytinani lan seeɗa. Kono min, ko mi moƴƴini, ko mi jonni on, yo gollitir moƴƴa. Hoolaaki on waɗi no mi inniri on noon, yo waɗ. Ko sabuna, ki lokki ɗon, wonaa yaw ara ko sabuna ɓura. Ko mi golli kon e hoore haqqille an ɗen, e ganndun an to sokun kun. Mi jonni on. Si ko maayo jooni o maayay. A ko goonga ma. Kono waɗaali. Min ko jonnuɗaa mi kon fof mi waɗiri no wiruɗaa mi. O waɗanno. On no waɗi. Accu. Kono mi waɗaali. En yeddondiray. Ɓay ñalaande peera on taƴaama. Jiwo an on no jooɗori wa diidere. No ñakkini ɓuri lootiiɗo coofe ndondu. Oɗa kañum ñalaande peera on waɗaama. Wiyaami honɗum? Honɗum? Nene Hajja, Nene Hajja, wala. Honɗum? O ngara faamude. Mi faamat, ee, mi faamete. On peera, o taƴaama, kono laattaako. O laattaako? Wallahi o laattaako. Hiɗa ɗo, miɗo ɗo, mi sikka o laattaako. Ee, on faami? Laattaako. Faamude ma. Ko wallahi laattaako. Ee, o wallahi ma kun kollum ma. Allah walle kun kollu ma hara ko waɗɗa kun ni ko hakkunde ma e Allah. Allah. Ko honno a gayni lambuɗi. Ay location ma lebbi jelu mi yoɓi. Ko mi faala ko mi ala yiide. Hee. A Ceerno en. Nden jombere. A Ceerno en. On jombere ko ɗum ɗon taƴaama. Taƴaama. Wa totole kadi. Acce waɗo no mi inniri on noon, yo waɗi noon leydi jimpi. Min ta yiltitira mbaaw mbaaw nani. Ko ɗum woni kadi mi yiɗaa min. No wowliranɗaa mi noon fof mi waɗi. Ko Allah walle tun hara ko wuufuɗaa kon ko bismillahi. A faamani? Hee! Min kala ko wiɗaa yo mi waɗ mi waɗay. Awa, jooni ko mi Jiwo on noon, peera on taƴaama. O jombetee ɗe baɗe hino min jiwa on. No waalori ɗo waama sabirila ko attino leydi ndin waalaade. Laattaako. Allah hara. E wala ko laattaako ɗon kon. Iɗo faala yo wallan heɓa 500 000. Iɗo faala soodugol goɗɗi. A yiilan goɗɗi no hirsaaɗi ruttaaka. Min mi yiyay taw. Mi yiyay taw fii bo. Nene acca, acce ɗumannagol lan ka. A wata goy ñaaɗande. Si mi nandi kemu, waɗe ko min ɗo kala wata rakki so. Mi watta, mi watta, mi waɗino. Lebbi jelu mi yoɓanima location, mi yii. Ñande fof ñande ko 500 000, 600 000, 500 000. Bonnude on. Ono wone bonnude.